Mbaɗata kay. Wallahi mo wona mo Binta. Ko ɗo maaro ko min tan e ma. Aɗa anndi maaro ko ɗo ena bonata. Aɗa waawno wottaade haa kaara. Wottima haa kaara, vraiment maaro ko nini, weli, heewi. Ko aan jeyi de. Taade ɗe balle grève de la faim ko naata. Aan maaro e welde tan koye junngo ma tan haaɗi. Ayi de. Mo ñaamaani maaro ma waɗi grève faim. Ah. So waɗi grève de la faim waɗi ko anndaa de. Ko wayi kono mbaɗirta animé ni tan. Sa jooɗiima to en. Sahaaji mi hokkuma son gooto Baaba Maal. Mi yento yaay Abou Djouba. Ah. Ndaw mbelam. A rokki kam ko njiɗmi. Njiɗa e aduna fof gorko naafiki ɓuri bonde. Gorko caroowo. Sa waɗe guerre kay aɗa nder suusi guerre ko noon ɗoyta e sécurité. Hoko jaata ɗon sécurité e bane gorko ene yo ar mbelaɗa. Aɗa suusa, no suusnuma. Woto jaabo mo hakkille ko A wottima ha haari. Maaro ma nini. A fawi lowol ma. Fan mi siwan ma jara. Ha! Ndaw mbela. Ɗum ne noon mbaɗa wawde ataaya. Min mbaɗa yewna ataaya ma. Ataaya belɗo tan. Ah. Eli koye junngam ngo sa yiddi namɗo Abou Diop. Min wima noon. Waɗa feere ndesa. Hande o sa wonno ndamde tawanno a jibini ɓooyi. Giƴi en fof noon mbaɗi galleeji mumen, aɗa sumsumta e galleeji janani. Min aan e bane gorko fof mi wondaaka mon ɗon. Aan e denɗe ma ɗa bane gorko mi wondaaka mon. Kadi ko hollata ɗo wecco yaadu en ni e ni e ni. O min ɓuri mo cellal, min ɓuri mo tiiɗde. Eeyi. Yaha sal yekkita jamɗe poids ji. Hakkille o ko fuɗɗi yaade jooni. Ɗo woni ɗo ko heege warata mo. Wimo yo reeno. Min komi kaaɗo gila hanki taw hannde araani. Eeyi, min komi kaaɗo gila hanki taw hannde araani. Wimo yo reeno. Ɓe nganndaa ɗum noon. Cukalel ɗum. Min, aan e goɗɗo fof ponndumi. Aan, eeyi. Ɗo jooni ko haala heddani ma. Aan e goɗɗo fof ponndumi. Kadi o mo mbiyata aɗa soodira-mi. 10 mum ko min waawi. 10 makko ko min waawi. O ko suka de. Allah mbimi o, sa yeddi ko mbiɗa ko yo ummo. Joƴƴin baraade ma nde ummoɗa ƴeewa. Joƴƴin baraade ma nde. Reen hoore ma. Tinno, tinno, Thiam. Mbimi, tawi tan ko ala Thiam, ala haydara. Mbimi an tawi ka jambaaro, joƴƴin ko jogiɗa ko, ngara mi holluma. Mi holluma ko tati peƴƴata. Weccu, wona weccu haɓete noon. Wona weccu haɓete. Weccu haɓaaka. Ay, ittu, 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 ittu gas ma e laawol. Ittu gas ma o e laawol he. An haɓe kaɓɗo e ma. Kolo toon kam mi min wawi Heɓa kaɓɗo e ma. Allah seeɗa min wawi 10 mo. An ko ni tan mbaɗa. An min mbaɗa yurmi ma e aduna ma. Mettu ma noon ko ka wattaki ko. Ko ɗum mettu ma. Ko an haɗi hoore ma. Min. An haɗi hoore ma de. Min kosam nani ɓuru nani. Oui. Heen mbaawmi kadi ko heen ñallanmi. Caat miñam, maafe ɗe ne mbeli de. Min ko defata ko mi fiyan ma ɗo, mi waɗi heen ataaya. Min wi ma noon. Waɗi heen. Ɗe maafe no mbayi welde ni. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Amadou. A selli? Alhamdulillah. E Amadou, ko mi jinooɗo jewten seeɗa. Jam tan addi kam. Mi araani pour duk, mi araani pour hare, mi araani hay dara, ko jam tan addi kam. Amadou, Bintu o gonɗo joom suudu ma, ko moonam. No jaggirmoomi ni, ko noon jaggirmaami. E hakkunde mon on ɗiɗo mbaɗon ni, welaani kam. Tigi, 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 boy ka naafiki. Boy ka keynam kono ka naafiki. Min woni naafiki. Mawɗo international. An jooni jooni tan aɗa ɗo aɗa mallondira yam. Ngarta ɗo mbiya ko jam jiiɗiɗa e mawɗo Iwi Jeeri Fati Wal. Boy mi wona giƴe en. A nani? Amadou, ka mawɗo e nder galle. Te sukaaɓe koye mawɗo ñembata. So njii ko moƴƴi, koye mawɗo ñembata. So njii ko boni, koye mawɗo ñembata. Amadou, artir hakkille ma mbaɗa seeɗa. Kala yeewi jam. So mi yeeynaani jam noon, an jeyno noon ɗum. Ko bone kay ko oɗon jeyni ɗum, an e mi mawni. Bone o ko oɗon ɗoɗi tekki haa feewi pawɗon e hoore mon. Min kala garɗo ɗum jam anndori mi. Kono bone mo ngadduɗon o, mami tekku mo haa tiiɗa, mi fawta e dow mooɗon. Amadou, ka kilifa ka mawɗo. Boy, min so mi kilifa ɗum, wona haaju ma ala heen. Kadi min a waawa kam réglude. Tottir exemple moƴƴo, Amadou. Ah, an naafiki o holtotoo mo exemple? Ha? O galle a waawa fewnude ɗum. A famɗiri kadi fewnude o galle. Te kay adi ko wecco jaaji mo ko jeeyata ko, min a waawa kam de. Woto sikku ko sikkata ko de. Min, 10 ma so dariima Amadou hulani ɗumen. Min ko jam tan adduno kam. An jam addani ma, so jam addani ma heɓata ɗo, aɗa ammira e nder galle ma, aɗa malla mi. A jaaraama. A ferat jam addani ma. A nani? An woni holi on? Ha? Ngara e galle, ngara mbiya ɗo heen aɗa dañan min. Kala nde kawɗen e mbeddaaki, sa pari mi, pari min. Eeyi. Te to nodduɗaa kam fof mi nootoma. On leppuɗi ngaran ɗo ay oɗon ƴewto taw Amadou koko waɗi reculé walla. Min ko koyngal yeeso jogimi, mi ala koyngal caggal. Eyyi. Inde ɗum. Wo tata. Ah. Mi dewa papa ke. Ah. Eh, tata papa. Ah, wote. Ah. Jibi ana woppani ha joni. Wote. Ah, mi dewa papa. Eh, dewa papa. Eyyi. Kono ar gay. O ko joom suudan min. Goonga boom koye hare gonɗen enen koye guerre gonɗen tar kuk kuk kuk. Kono noon yo haat e famille. Hare nde yo haat e meɗen. Woto. Ala. Woto. Ko mbiɗa andi. Min ñaagima, min ñaagima, min ñaagima. Hare nde yo haat e leñol men, haat e famille men, ha ɓurta en juuɗe. Hare nde ɓurani en juuɗe taw. So ɓuri en juuɗe noon, nawen laamu kono ɓurani en juuɗe kay. Eyyi, ko min ñaagima. Woto. Wallahi, wallahi, wallahi. Woto. Woto way, woto way, woto way. Woto way, woto way. Muñira Allah, muñira Allah. Wallahi no muusi kay kuuɗe fof, kuuɗe kuuɗe tout. Wallahi no muusi tibam, kono min ñaagima, billahi, yew seeɗa. Seeɗa nani. Deƴƴu, deƴƴu, Jibi, deƴƴu.